hoore am mi yimirta mi nani belɗum ngam mi yaha mi waɗa waaju nder ɓikkoye fulɓe e fulɓe fuu goɗɓe to boni fuu nana gimol ngo'ol daga to am yo mi waajinay ngam ɓiɓɓe fulɓe nana keɓa tokka laawol Yeesu. Mi toro Allah ɗum mawna ɗum wadda ɓiɓɓe fulɓe ɗuɗɓe nder Christianity. So ko mbiyata fulɓe jooni? Mi yiɗi fulɓe gara ley tokka Yeesu almasiihu.